Miɗo yetta moƴƴere jawmirawo mo moƴƴe mo umno wirnori fuyi e ma. Nuɗɗini ɓernde am ya jawmirawo, an nyiɓɓini jemma nurɗini nyaloma. Hebbini ɓernde am ilmuddiraya, hoddiranade himugo janga fama. Ya jawmam ceniɗo agoto bawɗo, mo bawɗe mo ko hoddiri dole timma. Hoddiranam mi usba mi wona yimre, mi wasitorone kowa fu giɗɗo fama. Mi joyibo duniya hunde mere, mo suklani belɗi maaro fu halkoyemma. Ndu ɗisi tuforle maaro ndu saaki gabbe, ndu yukkini ɗum fu nder tati nanɗi fama. E nder jarkaku nder laamu e jawdi, ɗiɗimtumi ɗin fu kanjum ngoni fasirma. Ndu wi derkejo warta sukaku maɗa, to a mawni anayi kayya a tumnoyema. Ndu wi yeri majo tarewu jawmirawo, ɗaɓɓutu saare moɗon an bo laama. Ndu wi jam jawdi an bo tata sakku, to a ɗuɗɗini sahunoy to ndi jinnorima. Ndu jaalori ɓernde nder yiide duniyaru, ndu jarribi jawdi ɓornugo limse nyama. Ko amarine jawdi ban huɗo duniyaru, to mayde jiwima ɗum fu sotatama. Yango yitinga findini yonki maɗa, tataki woyta watkani rewgo jawma. ɗuɗgo e faada bo na ɗum ibada, ɗaɓɓutu anno ngurduɗa dow halal ma. Laɓɓin kuuɗe ma rew jawmirawo, sona non nyande jango a halkoyema. Tefen joɓaari nde nden garki waade, hiri e weetige to kamaynoyema. Nde silminta ko kayre woni juure, ngarande to maɗa jemmana ko nyaloma. Ɓe mburtinoye ɓe njaaruma ɓaawo suudu, ɓe mballinoye ɓe moyta mboɗeeri dewma. Ɓe saako ɓe ɗarduma sey kuuɗe maɗa, nden nyibre yanade nyiɓɓunde tulli jemma. Malaa'ika en bo munkari be nakiri, ɓe umminoye ɓe ƴamtuma fiiji jawma. Nden wojugo gitte maɓɓe ba mutkinange, a hima bo noytonini a hallirama. Ɓe jartate ɓonde latti to yaaba ndondi, nden keputa kadin bone dumanima. A wasmi to yaabo wasmiruma ko sukki, a woka a tuuba bojji ma hisnatama. A taɓi dow ɓilla yangada nder yanande, daga nyande a maynoyima ha alƙiyama. Yawɗin tuubu iga ajal warayi, heyta woytu faamu ko titi dewma. Mo siftori kuuɗe muɗum yawɗi tuubi, o kam yalla jango o hisnoyema. Ya rahamanu ngam barkaji maɗa, mi tokki nulaɗo hisnayam jahima. 070 33 47 85 58 ou bien 652 61 04 55.